bisimilla min anditina on toujours meɗen wasu ɗo e programme janamo anduɗa ko tabital pulago nodditi mo anduɗa leyɗe buy fotti ɗo jokke men tan waɗaɓe men yewtide ɓe anduɗa no tawa e délégation on musidɗo no wiyeteɗa mbiɗo wiye Mamoudou Abdoulaye Diallo mi président ruggaɓe Mali Mali to ɗum mi président interprofession bétail viande filiére bétail ɗum dabaji kañum e tew mi woni hoorejo mum Mali ko gonga tabital pulago haysa ala ka association ma ka pullo tun hara hiɗa nder tun automatically hara mi weltike ngaral magal saabu ko jokkuɗon ton kon kadi ko ɗum tabital pulago darani fiyigol dabaji ɗin e jon dabaji fo no daɗi kono no yirɗa ɗe balɗe ɗiɗi mottodiral ko waɗi ɗo kawral ɗo Gambie ley ngendi mbiyeteni fasu min catti weltade sanne min gari min jii pulaku min jii fulɓe min jii neesu fulɓe a faami mais fadde mum fou mi jowta président de la république Gambie Adama Barrow kañum joom suudu muɗum ɓe sababu mum en jaati waɗi so min jotti Gambie hannden dow invitation tabital pulago sabi sa nani sa naati saare fou joom saare jeeɓi ndenno ɗum min barkinanmo min jowtamo kanko e yimɓe makko fou e goldiɓe makko min jowta ɗum tabital pulaku ɓamɓe anniya lobbo so noddi fina tawa pulaku leydi Gambie ndenno ɗum du e walde ruggaɓe saabi ruggaɓe du ana gollira fina tawa sabi ɗum woni hoɗum aynako nenno aynako ana tawa e ley golleji tabital pulaku sabi sa wi tabital pulaku a wi tabintinde pulaku nenno pulaku ɗum woni carte d'identité mum arande a faami sa a ɓami carte d'identité pullo a wi ana windi hen aynajo nden noon no wiyete ɗum ana yiya golle tabital pulaku nden no min jowdi tabital pulaku sanne sanne e wande invité ruggaɓe Mali gara porta e batu fina tawa muɗum en min beltiki sanne e dow inde ruggaɓe Mali min jowtiɓe sanne sanne min barkiniɓe min doyaniki ɓe min tewriɓe duwaw hanki noon yewtere mawde watno ɗon ko ɗum tawata yewta ɗon ko tawata adda e nafoore e fi Fulaako oui yewtere wonde hankinde yo hollude fina tawa fulɓe sabi sa mbi leydi fuu ndi wala culture ndi wala fina tawa fuu an nandi hono anda to jaata nenno yewtere wonde hankinde findini fina tawa fulɓe ana walla du génération kesso garowo ana wawi tawde ono fina tawa meɗen o ana woodi fa tawe aɗa andi hoore ma a wawa andude hoore ma kana tawe aɗa andi ko pinɗa so tawɗa ndenno ɗum satti welde min sanne komin jii ɗum ko nenno ana holla du pulaku won place e ley Gambie e hunde fukko minen to amin to somin mbi masina fou a wiyan hono toon woni wuddu pulaku mais min gari ga min jii kulle kewɗe ɗe min andi masina to fou won ga min gari du min jii inde gelle masina jaati ana Gambie ga neno nandi hono min gana yimɓe majjuɓe min gana hoɓɓe sabi sa wari a tawi inde geddi ma jaati anaga min tawi Bamako anaga min tawi Bandiagara anaga min tawi Nioro anaga neno ɗum fou holli min kay e fulɓe Gambie e fulɓe Mali en fou en gotum fof en gotum ko ɗon o iwi ka mon on ari ka mon ko bisimilla mon e yiɗa fuɗɗarde Gambie joni koyɗe ɗiɗi mi warino ga ene batu te ɗum ɗo CEDEA waɗino batu ga en maroɓe dabaji e 2021 mi warino ga en ndenno mi wari e ley cadre goɗɗo ko wona cadre pulaku mais mi heeɓa yide fulɓe mi miilino jaati fulɓe ngala Gambie kana garmi joni so tawi mi fulɓe ka Gambie ka fulɓe ene keewi ana jooɗi ana goni no ɗuuɗi ana golla du golleji pulaku ndenno ɗum garmi joni fa min jokkodira e ley jonka golleji saabi yonoyte minen Mali e ley Afrique de l'Ouest caggal Nigéria minen ɓuuri hewde dabaji ndenno noone fuu no min gollidirta gouvernement amin o fa margol dabaji ngol yaaha yeeso fou ndenno ɗum min garmi famin hono wiyete aynaɓe Gambie ɗum min naggodira juuɗe fa tawe
golle aynako ana juuta balɗe ga ana moƴƴa ana waɗira no moƴƴi tawi baasi walla hakkude aynaɓe e remoɓe neno ɗum fu miɗen golla ɗum mali neno ɗum mi wari hami battodira hakkille e yimɓe Gambi e ɗum duyi e ley fina tawa neno eɗen e ley golleji tabdal pulako. jarama ba miɗo andi si julde mawde hewti ɗo dammigo ko ha Mali iwata miɗo andi onon téléma dammi ɗin no ɗuuɗi toon machallah Allah ɓeydu encore en cellal ɓeyda jokkodiral ngal hakkude Gambia e Mali fof. Voilà mi barkini tabtal pulako mi barkini hooreɓe leydi e hoorejo tubal e fasuɗo ɗo garɗen ɗo e monsieur Kane min jewti commission d' organisation hunde fuu walluɓe so o golle heeɓi yuɓɓade e iwde presse warde e télévision nationale yaade e commission d' organisation e fulɓe TV ɓe fuu mi jewtiɓe sanne mi barkiniɓe mi donikiɓe mi ñaguiɓe duwaw yo lamɗo townu fulɓe yo lamɗo wallu en fa hande. jarama boy hara mi weltike ko jaɓɓuɗa yewtidude e amen kon haare ko bisimilla ma Gambi ko leydi mon eyyi tuma arɗo wo ko bisimilla pullo fof ko pullo ara jarama boy. jarama tan ha joni min anditinaw men e wasu ɗo min fotti ɗo kadi e bandirawo men momin faala wola hakkille makko e o balle ɗiɗi waɗɗo ɗo hono weetiɗa? min ko Oumar Samba ka mbiyetemi d'origine sénégalais kono noon komi sénégambie joni jooɗimi ko leydi Gambi Kombo eyyi en gari ɗo alhamdulillah rabbil alamin en gari notade leñol ngol noddi en notima ɗum kadi en jetti Allah no fewi en ji wona enen tan nooti en ji cengɓe Afrique doole hen notima mataw woni ko en mbawa teskade ko ceediɗen ɗo tan e ɓiɓɓe Afrique naaɓe arɓe ɗo ko leydi meɗen Mauritanie hay ɓenne ne mbawi wawde taw na coomi hen taw en tinani kono ko wayno guila Mali ha Bissau ha Guinée Conakry Sénégal partout gari notade en kadi ko ɗum ɗo woni ko leñol ngol sohli jafoɗa ka namdino ɗo inde nde tan kono jinnomi ko wadde ko wiyete ko morlal jiire tan mina wara foof ko jiɗmi haalde ko e yafnadema no fewi e ñaganade Allah kadi télé ɗe jaam ɓamtare majje tugui to télé meɗen national leydi meɗen Gambia e télé meɗen ɗe ganduɗa kadi télé koɗe woni télé Pulago TV ɗe beltoriɗen kadi no fewi wonno eɗen darani Pulago ngo no fewi eɗen jiiɗi daranade leñol ngol no fewi kadi eɗen jii ɗum ɗo ko tabital Pulago garɗen notade ɗo hande balɗe muɗum ɗiɗi ɗo henna e leydi Wassu leydi ñaan mbiɗa sikki noon wirete wona en gari notade leydi ndi en beltima e notago noddaɗen en notima en notorima kadi no bandiraɓe fof notori ni en tawi bandiraɓe meɗen ɓe ne mbaɗi mobilisé mumen ne ndendi ene jaɓɓi hoɓɓe ene garde teddugal mumen e fayida muɗum kamɓe kadi ɓe kolli en koɓe mbino ko ɓe mbino tan ko eɓe ƴeewa so tawi heddiɓe ɓe ko parɓe kono dake ko fulɓe mbiyata ko boddi wiyanoma yimɓe mbino gaari lelo ɗen boddi wi min kam taw tan ko mboɗo leeli dake nde ɓe noddi bandiraɓe mabɓe nde ɓe tawi ko bandiraɓe mumen ɓe foof no paari kamɓe ɓen eyyi ko ɗum woni ko jiiɗen hen ko wona ɗum ko eɗen ñaago bandiraɓe ɓe yoɓe tinno noɓe gardi ɗo ɓe tawri ɗo hen ɓe beltini soɓe kooti yoɓe tinno moni hen foof kala to yeehi e diwan muɗum kala to yeehi e leydi muɗum yo waɗ hirjino walla en leñol ngol wawa darade wuura leñol ngol e ngol wawi wurde e nder gueɗe tati hande gueɗe ɗiɗi ene kedde e leñol he teskade kono gueɗal hen gotal woni koye fiide ne usto alay saago ma yimɓeɓe mbawa wambude ɗum ɗon holko woni leñol ko ɗemgal woni leñol ko ƴiƴam woni leñol ko fina tawa leñol fof ngol jiiɗa ne jogui fina tawa mum hande sa ƴeewi leñol men ngol ɗemgal ngal elle woni koye mayde sen jiiɗi mbiyan noon rokki en sens tan ko waaɓe no moɗon min jetta Allah min jetton saabu onon kam oɗon daari gam ƴellidde ɗemgal ngal e nadde on gamanani hay nokku on gamanani e min daari kono so neɗɗo darima alamo darodi kadi no ɓolɗi kono onon kala to nodda ɗon hande ko jamanu réseaux sociaux woni média kala ko waɗa ko média ji hande kutorte ko onon mbawata yaltinde ko yaltata ko yimɓe jeeɓa belto hen hanki yimɓe yoga yimɓe hen a kersanno haalde ɗemgal ngal kono joni alhamdulillah en dañi sukaɓeɓe batti haalde ɗemgal ngal no fotiri ni en beltima e on ɗon banggue hande yimɓe foof no mbaɗa fina tawa guila to school aji ɗi hande a yiyat school hande dawra ɗo hande ko wiyete ko fina tawa taw ko ɗum ko ñalgu sortagu ñalgu kolce ɗum no suuɓa hande e nder leyɗele he eɗen cembina yimɓeɓe kadi yooɓe tinno yooɓe mbawa wallude en ɗum ɗon continue so continue tan ma waw wallude en ko ɗum ɗon woni ko jiɗɗen leñol ngol yaara yesso ɓamto yo Allah waɗan en jaam vraiment ko weltare weltanimama no fewi mi weltima jarama en jettey Allah en juule ɓurɗo e windere hande noon so jii ngal ɗo dental gandon ko fulɓe ndendi ɗo taniraɓe kedde jaam ɓe gona taniraɓe kedde jaɗɗe tan goni ɗo
ɗum noon wondude Rugga Abdoullahi Mamoudou Diallo immiri en toon to leydi Mali. On kumpaka o itti coggal Mali o addani ɗum ɗo premiére dame ha e paale makko. ɗum kadi so ɓenni mo jogui kadoji ɗi gandanɗa no foti ɗum tottude son excellence monsieur Adama Barrow e joom suudu mum madame Fatmata Ba Barrow. nde tawno ɓe mbi endu so woppi ɓerde fuɗi e tinde tan waɗi ko harani mo kala yo ren hoore mum ɗum ɗo noon holliri tan mo kala ko gonɗa ko jaggu ha tiiɗa e joni joni o en gaccat maabo o waɗa présentation o kolliren kadoji ɗi gandanɗa ummi ko toon leydi Mali faade ga e ɓiɓɓe fulɓe tedduɓe wonɓe ɗo e leydi Gambia. o neldi madame Fatmata Ba Barrow nayyi o ittiɗi Mali ɗi ummi Bamako ha ɗi jottiɗo Gambie ko min e maabo makko e Mamadou Lamine tabital Pulago naɓiɗi e Sidi Dem toon to State House ñande Independence Day. Assalamu aleykum bandiraɓe farraɓe gurdam e ɓiɓɓe fulɓe on fuu on jettama e hoore mon saabi neɗɗo kala nde gaɗɗa moƴƴere poɗɗa tafan yettude hoore ma e ko ardi fof tafan mi wi on assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. ɗo tawi ɗon hannde ɗo e beltike e sakiraɓe meɗen ɓiɓɓe fulɓe Gambi ɓe immininomi Mali warde ƴewde yalla fulɓe goni Gambi na haaloɓe fulfulde goni Gambi mais alhamdulillah mi wari mi tawi ɓiɓɓe fulɓe gon Gambi haaloɓe fulfulde gon Gambi mi naati leydi ndi teddugal tan e fayda miɗo wiyaɓe kamɓe e tiyabu yo Allah yoɓɓirɓe moƴƴere e dow inde homo hen e dow inde hooreje ruggaɓe Mali rugga Alhaji Mamoudou Abdoullahi Diallo o wi kala mi hokkima sawru kala ɗo ɓi pullo woni fof ya durono yam ɗum pati duru mbewa pati duru mbaru mais ya duro jikkuji mabɓe ɗi yalla ɗi laato jikkuji ɓiɓɓe fulɓe nden no ɗum no wawa laatade kana tawa leydi fuu ndi nammi wiyama ɓiɓɓe fulɓe ana e muɗum min immo mi yaara koyngal am mi yiira yitere am mi haalda hunko am woɓɓe ɓe kañum enne keeɓa keɗo nden mi wari Gambi mi tawi ɗo ɓiɓɓe fulɓe tedduɓe hooreɓe yiɓɓe leñol mum daraniɓe leñol muɗum mi noddimo mi haalanimo o wi ko mbiɗa ko weeli kam ma min e hoore am mi immo mi wara mi ƴeewa yalla ko mbiɗa ko noon worrina alhamdulillahi rabbil alamin nden o wari o tawi noon worri e Seydi Déme a yettama sanne mi yetti tabital Pulaar fof e dow inde maɗa an mi yetti ɓiɓɓe fulɓe Gambi fof e dow inde ma an mi yetti ɓiɓɓe fulɓe Gambi kasen fof e dow inde ɓiɓɓe fulɓe namɓe Pulaar ko ana woodi Gambi so immi gaari bonde warde yiide ɓe e nde ɗo tengade nde hokkama secrétaire chargé de l' organisation woni gorko kumaniɗo wallodirde e tabital Pulaar ko yalla golleji muɗum no gooɗo o Diallo Jeeri a yettama e nde ɗo tengade nde ittana ko hoorejo leydi Gambi ɗum woni kanko Alhaji Barrow kanko ittana nde ɗo tengade hoorejo tabital Pulaar ko gatta nde tengade e junngo Barrow mbiyamo de Mamoudou Abdoullahi Diallo rugga Alhaji Mamoudou Abdoullahi Diallo o wi so a hokki pullo naggue fof wajibi a hollanmo ladde nden noon o hippa nde ɗo tengade o ƴeewa hoɗum nayyi ɗi kalata miɗen warta landademo yalla omo faama ko wiigi e ñale jantotona bisimilla eyyi so ɗum ɓettima kasen e kaɗo saya miɗo sikka tawan biyowo mbimi e mbimami iwde Soudan fa nanga ɗo wiyete hande Gambi goto fof landaɗo ko fof ana andi koko wari firtude ko saya fina tawa woni ɗo kanko président o ɓorno kadude o hippa tengade o fawa sawrude e dande makko de ɓiɓɓe fulɓe ƴeewan ɗum andan ɗum pullo ɓuura kasa kasa ɓuura pullo saabi ko yaltata kasa woni hoɗi hen leeɓi baali kañum ceɗete so gaɗe kasa mbalo pullo andira ɗum nden noon so o yeehi ka fo o landima fulɓe koka wonani fo ɓe kalanamo nden noon mi tawi maboɓe sañoɓe gon Gambi mi tawi wawluɓe hoɗoɓe gon gawli enfin Gambi nden noon eɓe andi ko kasaji kañum firtata dokkama kaddu kanko jeeɗi kanko monsieur le président e compilé ji ɗiɗi ani ɗum ɗo kanko rugga Alhaji Mamoudou Abdoullahi Diallo o wi denɗi ko debbo o denɗi ko debbo mbawa wiide joni ka saabi e leydi ndi gonɗen ko denɗi ko debbo o ɗum woni madame Barrow o wi o hokki ɗum compilé ji ɗiɗi ani ñoho ɓorto ñaƴana Barrow so Barrow oori jaññi fof so ɓiri hokkimo fof so o lootima fof o laaɓi fof o ɓorno ɗiɗo o yara kosam o barkina Barrow ɗum du anni jogoɗo oɗo compilé danejo anni oɗo ko basen min gari min ƴeewi ɓiɓɓe fulɓe Gambi min tawi torodo ardinaɗo o jaka o yeggitani ko wonno torako kasa a nani wiyama galle woɗi fo debbo woɗata nden noon kaɗo Sadio kañum du ko gen président tabital Pulaar ko Gambi o kañ jeeyi ɗum saabi min tawi o wawi jogade torodo omo holla ɗum ko wonno fulfulde hayso tawi torodo nanta fulfulde dem
kaɗo sawi ko patron majji Abdoulaye Diallo merci beaucoup golle ma jooɗi peewi maɗo sare nelal ma yettima nelal ma timmi nde wonnoɓe mbi nelal sene jogori timmude ummoto koye neɗɗo timmuɗo nelal sene jogori dañde wune nelete ko haqilante ganduɗo ko woni nelede andi ko woni teddungal nelɗo ɗum o anda ko woni teddungal paaɗo emo fay mo teddungal nelal ngal faye muɗum o aɗa andi dimo nelɗo mo o ko neɗɗo tedduɗo aɗa andi kadi teddungal ngal fayto ko tedduɗo woni toon ɗum noon min calmini Pulagu Mali mbiɗen ñaago jomiraɗo joom bawɗe yo Allah addu jaam e leyɗele ɗe fof yo ɓuɓɓe fof jiitodir nanggodira wona hunde wotere ni no oɗo gorko pullo waɗi Abdoulaye Mamoudou Abdoulaye Bari min calmini Diallo min calmini ruggaɓe Mali yetteteɓe Bari yetteɓe Sow yetteɓe Diallo yetteɓe Diawo dendagal jettoɗe ɗe goto hen fof muyni e enduma ha woni suddare leñol Mamoudou Abdoulaye Diallo Sénégal e Mali e Guinée Bissau Afrique fof wiima albarka lappule seeɗa Pulagu en garde pullo o ha waynodirde e muɗum o ƴetti ngal ɗo teddungal o addi ɗumen nam ha yettima mawɗo leydi e joom suudu muɗum e hoorejo laamiɗo fulɓe ɗo teddungal wawi hadde yen jiiru jaam mabo min beltima min jowtima mabo bambaɗo mawɗo mi weltima Alhaji Sidi Dembi Ba Amadou weltima pullo gorko mi yetti Allah mi yetti ɗum no feewi o wi o yetti Allah o yetti pullo gorko a jarama Diallo Jeeri a jarama Diallo Jeeri a ñamliri yoɓoɓe yo Allah yoɓ ñomani min beltorima Allah e nelaɗo muɗum min beltorimama min ñaaƴirima ne a udditiɗo damal ngal ganduɗa ko damal manggal he leñole ko ɗoftan ngal leñol ngol ko gurnal ngal leñol ngol ko ɓamtan ngal leñol ngol nden yo Allah ɓamtuma anne saabu ɗum ɗo koye hollude neɗɗo minoma yiɗi minoma wattori minoma fonki mino wondi e ma kala ko gonɗa ɗum woni nde ɗo ɗum ko holliri ɗo nden ko holliri ko eɗen ñaago Allah wano mum yo heew miñiraɓe e nawliraɓe dendal ko hawri ɗo dendagal ko hawri ɗo fof na rendi na okka teddugal ngal docteur Abdoulaye hono wiyete Ba oɗon fof teddugal moɗon koɗɗo leydi muɗum fof yo yettinanen ngal ɗo teddugal immingal leydi Mali ari e leydi Gambi fuɗɗore hoorejo président Adama Barrow ha e joom suudu mum ha e hoorejo docteur Pulagu ngal Gambia ɗo tan teddungal wawi hadde wawa ɗo yawde ari e laamiɗo leydi fof ari e laamiɗo fulɓe a fawi hen joom suudu muɗum a waddi en ɗamɗam woni gotam yo Allah yoɓe haala wawa juutde saabu lawol ngol no juuti ma en jaafoɓe en beltanimaɓe tan neɗɗo wawi weltata ko ha wiya kaɓɓe kam kono wonde mi wiyatno ndaare ɓoggi a jarama Jef Diallo Jeeri min beltanimama min ñaganimama ya yetto e jaam ya tawa ɓesguma fof e jaam ɗon jonnatu joni certificat kono yiruɗa certificat on o yettore wodani Allah allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad ɗo ko weltare he weltare saabu o certificat mo min jonna ɗo hande ɗum holliri wondema si hanki meɗen gollayno hande koye min ɓurtu gollude ɗo ko responsabilité mawɗo min jonna ɗo responsabilité mo annduɗa ala ka haaɗi ɗo woni gollal Pulagu ɗum wona golle mereje ko golle ɗe annduɗa hiɗe jogii barki ko golle ɗe annduɗa hiɗe jogii nafoore sabu si a gollani leñol ko hoore ma gollanɗa si a gollani leñol ko ɓiɓɓe ma gollanɗa sa gollani leñol ko taniraɓe ma gollanɗa ko gollanɗa noon taniraɓe mayo he leñol maɗa ngol ɗum ko hunde nde majjata sabu wayi comme si a ƴetti jawdi a asingay ka a iri ɗum wayi comme si a ƴetti jawdi ma a waɗi e kees a iri a manki pour janggo ñande sokolɗa yo ko ya itta ɗum waɗi ɗum ɗo no wonanelam weltare miɗo weltani Alaji Sidi Dem miɗo weltani tabital Pulagu Gambi miɗo weltani rewɓe Gambi miɗo weltani président Adama Barrow miɗo salminamo miɗo juuromo miɗo weltani Mbaalo ha sayi hande minen kadi meɗen suusi meɗen jogui nden darde himo holli men guite mum himo holli men darde muɗum
wallay meɗen weltani kala debbo pullo ka woni meɗen weltani délégation Sénégal délégation Mali délégation Burkina Sierra Leone wonɓe ɗo ɓen fof Guinée Conakry fo hara hino weltana ɗo ko enen rendi ala o ɗo ko pullo mo Guinée Bissau o ɗo ko pulle Sénégal enen fof ko en hunde wotere enen fof ko en hunde wotere saabu honɗum woni musidɗo ko musatama ko musala ko muusima kon si muusilan en wawa yaadude kono si a muusama min on mi jaali ande wata yaadude salli ala Muhammad wa ali Muhammad si debbo jonnama certificat hara rewɓe fof hendike on jarama o weltanama min andintino meɗen wasu ɗo e o programme mo annduɗa taɓetal fulago nodditimo ɗo ko on debbo mo yiyaton ko Guinée Bissau iwri heeɓi certificat si debbo hendike rewɓe fof hendike hara e weltanama joni men yewtude kadi e président mo annduɗa kanko woni tabital fulago Guinée Bissau kan kadi o jonnama certificate musidɗo honno yiiruɗa o certificat certificat o nomi yiirimo min mi ƴettirtamo kombo teddungal wona teddungal mi ƴettirimo mi ƴettirimo ko responsabilité ko darde firti ko yomi daro yomi ɓeydu darade min mbimi ko yomi daro soko yomi daro mi daro do e pulagu ngu mi sikki ala pulagu ko kanum woni gurdam am saabu miɗo waɗi hen defte kewɗe guila e defte tarika ha e defte janguirɗe miɗo jogui canal ji muɗum kadi yaltinde pulagu ala hay hunde ko Allah hokkimi aduna ko ɓuuri waddemi pullo nden noon so tawi fulɓe Gambi e gardagol Alaji Sidi ɓe noddi men Sidi Déme noddi men min gari min notima ndeke wonko somi less ko gandanɗa hoorema ene wawi wonde hunde ñihlode men woni ñihlude ko dillude saɗa tumminino sa ñihlama jala ɗum noon yo Allah kankone yo Allah hokkumo komo jala dandamo ko omo suno danda Gambinaɓe fof ko ene suno sa yi ɗum ɗo fof noon waɗi ko barke kadi e hoorejo leydi ndi hono on mo ganduɗa ko kanum woni excellencia minen mbiyata excellencia Adama Barrow sikke ala si tawi woni sa yi eɗen daari eɗen mbaɗa ɗum ɗo won dariɓe e nangue ha mbawɗen wadde ni ɓen dariɓe e nangue noon nde wonno ko kanko ardiɓe en mbimo o jarama yo ɓeydu wallude en pulagu ngu yaare yeeso wonko kalnomi to Abuja to mbimɓe so tawi Allah walli en hande woni hoorejo leydi hono Nigéria e on ɗon saaha tawi ko Buhari woni hoorejo leydi Sénégal ko Macky Sall woni hoorejo leydi Gambi ko Adama Barrow woni hoorejo leydi Guinée Bissau ko Oumar Sissoko ko Mballo kala ke en dañani ɗo enen kadi koye men non yo Allah wurnu pulagu yo Allah wallu mon onon kadi jaandiyankoɓe e ñeñɓe ɓe saabu ñeñɓe ɓe kañum en goni darorɗe meɗen sa yi hande defte ne jangge wallahi egga koye konnguɗi mabɓe ko toon gandi kamɓe kolli men hoto iwruɗen hoto ummiɗen jangguɗen battuɗen ɗum e bindi wata en belsino ɗum wawi noon yaltinde ɗum foof ha yiye ko janiyanke Allah ne hokki ɗum darde no mbirumi ni ko laɓiki beelamaji ɗiɗi ene wawi ɗedde ene wawi gañde ene wawi safrude ene wawi wallude ene wawi lorde yo Allah wan mon walloɓe noon wasa wadde mon loroɓe Allah hokka mon kadi karallagal kesal e kaɓorɗe kese han ballon men no pulagu ngu saktoro e aduna o on jarama onon kadi hewtito e jaam moƴƴere jarama musidɓan o yi ɗon debbo jonnama certificat mi yeyete kew wondema si debbo goɗɗo jonnama ko fof jonna welo on ko fof ɓe Guinée Bissau ɓan debbo jonnama certificat honno yiruɗa ngubatu e ɗe golle on ɗe yaade ɗo machallah mi weltima no fewi mi salmini on mi salmini onon first of all GRTS arɓe tawaɓe acciɓe golle kombo ari ha gayga dowri min beltima golle waɗɗe ɗe ɗo si wona weltare minen si debbo goto golli heeɓi machallah taw ko rewɓe ɓe foof keeɓi te minen jetti Allah sista Elena immorɗo Bissau ko debbo dariɗo dadiɗo gollanowo rewɓe eyyi ɗum wona folo président Rofeda mo ganduɗa ma ɗum ne ko lesɗele 15 so ɗum sa laari en ganda ko debbo dariɗo gollo o min beltima e ɗum no fewi eyyi jarama hono wiyeteɗa min ko Alaji Darame Diallo jooma yetteɗe ɗiɗi eyyi ko ɗum moƴƴi ko ɗum Allah arsiki kam on to jooɗiɗa min jooɗimi ko ɗo e Ñaan saare wiye Mbolbuk saare Ñanga Jalluɓe min woni alkali o
rutti kadi ko place mbo joguiɗa tabital eyyi ko min woni président région o ɗo e tabital pulago eyyi ko min joɗɗina ɗo e région CRR North. CRR North. Ok, ko ɗum sendoɗoɗa e men e fi o programme mo annduɗa waɗi ka région maɗa? Eyyi mi weltare, mi weltima no feewi no feewi. Mi weltanima Allah e nelaɗo, mi weltanima nene e baba kadi mi du'anima ɓe. Kadi min beltanima on. Premiére min beltanima GRTS because golle baɗɗe fayida gila hanki ha hande ko ligge baɗɗe fayida mbaɗɗon. E aduna fof yi Fulɓe TV tigi GRTS e Fulɓe TV. Eyyi min beltanima Allah, min beltanima saabu gila hanki ha hande on jooɗaki, on ñallinani, on ballinani oɗon e golle baɗɗe fayida. Eyyi ko ɗum noon woni yidde leydi mum. Sa yiɗi leydi ma jaɓandi tampan, oɗon jaɓa tampan leydi ndi yo Allah yoɓon yoɓa on ko moƴƴi kadi Allah nabra yeeso. Kadi tabital pulagu immande mum ko fof Gambia fof yo hawru wona Fulɓe tan, saabu Gambia eɗen gandi ko enen jiidi nene goto baba goto. Fulɓe ɓe e leƴƴi keddiɗi ɗi fof jiidi nene e baba, saabu enen fof eɗen ndesodiri, nden noon ɓuuri moƴƴu enen fof ndenten. Kono noon neɗɗo fof ɗemgal mum ngal yo horsingal kadi teddinal. Eyyi kadi ɓuuri moƴƴu bindangal jangangal. Sa waɗi ɗum janggo maɗa majjata. Nden noon tabital pulagu immani tan ko ha rentidira Fulɓe, kono noon ko rentidira Fulɓe he leydi ndi fof Gambia fof wona hunde wotere nene goto, kadi pamodiren inna goto baba goto. Jarama. Golle Fulɓe TV laatake golle moƴƴuɗe, jogiten Fulɓe TV télévision